Balance du 110 du président de la République de Guinée-Bissau, Umaru Sissoko Mbalo. Li nabo radio Kabarouji a apresentação Sekou Marsal, directeur de radio, Djenabou Balde, journaliste, Ousmane Balde, técnico. Radio Kabarouji adana on ɗo yiidi muɗum walla biyen larsinagol muɗum wuuɗo laamu walla biyen laamu chefi wadde balance balɗe temedere nde hoorejo leydi Guinée Bissau Umaru Sissoko Mbalo tawi ko ɗo e radio moɗon radio Kabarouji a présentation Djenabou Balde, Sekou Marsal e Ousmane Balde. ɗum ɗon ɗo programme meɗen ko kewi programme ko kewi walla mbiyen ko woni ɗum ɗo woni ko hoɗum joguiɗen nubbidade ɓe joguiɗen ɗo radio meɗen radio Kabarouji ha mi hokka en Sekou Oumar mo salmina musidal ngal ɗum ɗo mbiyama bisimilla moɗon radio ko radio moɗon radio mbimi wimi heebimami ɗum ɗon ɗi addana on ɗo yiidi muɗum ko haybi e banggal laamu Umaru Sissoko e Mbalo Sekou Oumar joni hami hokkama calmina musidal ngal ɗum ɗon puɗɗoɗen programme meɗen o ha siwrintina on programme o ko programme ɓeɗero ɗo ɗo radio meɗen radio Kabarouji ɗum ɗon han ko ñalade jeenayi ɗum ɗon lewru jeɗɗiɗiɗi ɗum mbaweren wiide misti juillet hirande guluji ɗiɗi he nogay ɗum woni 2020 musidɓe tedduɓe Sekou Oumar noon tigui Djenabou Balde ko bismade tan hettiyankoɓe meɗen hettiyankoɓe radio Kabarouji nde tawno eɗen gandi radio Kabarouji hande ne heeɗe nokkuji jaajɗi e nder aduna o tengti noon gila kadi nde ganduɗa woni ko Umaru Sissoko Mbalo pullo ardi leydi Guinée Bissau tawi kadi ko subgoji ɗum woni élections woni ko joɗɗinimo si tawi noon wayi noon so yeehi ha waɗi balɗe temedere timmuɗe e ala e sago ɗum woni feere ala koma garen e on saaha kollen musidɓe ɓe kollen bandiraɓe ɓe fodde ko fuɗɗi wadde e nder golle makko e nder ɗeɗo balɗe temedere kono noon e ɗo e men haalde ko fuɗɗi gollude kaleten taw ko caɗele ɗo fuɗɗi hebde e muɗum saabu no wayi fof caɗele na goodi taw ɗo adan ɗo ɗum woni ɗo folo ɗo koma caɗele gooda eyi commune musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall mi wi on Sekou Oumar joni musidɓe nani on jarama musidɓe tedduɓe ɗum noon kettoɗen joni programme meɗen ko kewi ɗum woni ho on widade radio Kabarouji addani en walla addanta en ni ɗo programme meɗen ɗo han noon no mbiɗen ni ko larsinagol balɗe temedere ɗum woni laamu Umaru Sissoko e Mbalo aɗa noon en mbide fi larsinagol ngol enen paala landade ɗo Sekou Oumar ɗum noon hoɗum mbawere yiide ɗo Guinée Bissau o wattu ɗo o wattu aɗo laamu keso ngu instabilidade politique mo joguiɗen ɗo Guinée Bissau walla mbiyen caɗele ɗe joguiɗen ɗo Guinée Bissau ɗum noon tigui Djenabou Balde sikki ala Guinée Bissau ko e caɗele tan jibina caɗele dawrugol ko hen woni ko jibina ko hen woni ko neyi ko hen kadi woni ko yaata ha ɗo ɗo gonɗen ɗo so wona tan en jii ko wiyete luus ɗum woni en jii annora kolluɗo en to nder gayi kato ɗum woni to nder gaskato holli en wonde sikki ala eɗen mbawi yaltude e ɗeɗo caɗele nde taw noon so wiyama Guinée Bissau ene anda stade de Guinée Bissau laamu muɗum hokki ɗum hoore muɗum ko caɗele saabu ko haare koma yimɓe kaaɓi duuɓi 11 nde mbawi hebde indépendance ɗum woni jeytare jeytagol Guinée Bissau ngol noon ɗum ko jeytade andude tan neɗɗo o wonde en ndiwi tubakoɓe ɓe kono ha hande en keɓani ko cikkuno ɗen so en keɓani en joguinoyima
koye meɗen ginol ngol hono ɓoggol leydi ndi wonde en cikkuno en mbawa gollude e leydi he ko moƴƴi ko ɓuuri tubakoɓe kono en jiyani ɗum taw eɗen jorti noon nguɗo laamu ɗo wawaɗen hollude ɗum Guinée Bissau sa teskima gila nde ndiwɗen tubakoɓe mbiyen gila hitande 1994 kono tubaɓe portugais naɓe ɓe kettinoyi ɗum ko hitande 1997 ko wawi wonde hen foof gila ɗum ha hande ko e caɗele dawrugol ɗum woni caɗele politique gonɗen musidɓe tedduɓe sa teskima enen gandi hay caggal en naati e ko wiyete démocratie multipartidarisme woni joni wona landa woota wona PAIGC tan laamoto joni ko ma foɗodire ma landaji goɗɗi ɗum woni parti ji goɗɗi poɗodira lofuji ɗi gila ɗum noon eɗen gandi e fodde laamuji jeego timmuɗi mbaɗama ɗin laamuji jeego timmuɗi mbaɗaɗi ɗi fof ala hay laamu wootu mi arta e moɗon ala hen mi arta e on ɗon nden ɗon toɓɓere mbimi ala e hay laamu wootu jotti ko e nder ɗin duuɓi jeego mbiɗen waɗama ɗon élection ji hono subgoji ɗi ganduɗa ko subgoji législative ngam suɓade députat uji walla subgoji présidentiage suɓade hoorejo leydi saabu kañum yadata e nder leydi Guinée Bissau kono ɗi fof noɗi poti ni ko mandatu goto hono laamu neɗɗo goto battidiɗo ɗum woni cakkitiɗo ɗo o ko on tan wawi yettinde duuɓi nayyi timmuɗi ɗi ɗum woni ZOMAV jaltuɗo ɗo nde Oumar Sissoko jooɗi o ko o goto wawi yettinde ligge muɗum ha duuɓi nayyi timmuɗe ɗum ko caɗele ɗe Guinée Bissau o jogui e nder ɗum ɗon noon sa laari no mbirɗen ni fodde duuɓi 27 jawtuɗi ɗo ganduɗa ko ɗon tigui woni ko fuɗɗi paaleɗen wiide ɗum woni jiɗɗen wiide ko multipartidarisme fuɗɗi e nder Guinée Bissau ko fuɗɗi ko hande ne yaaha e duuɓi 24 timmuɗi e nder ɗiɗo duuɓi 24 timmuɗi eɗen mbawi wiide démocratie o ɓafani boom saka o wawa o waɗani hay o daraki boom saka o waɗe tette saka o wiye démocratie o wawi yaade e Guinée Bissau caɗele ɗe noon ena keewi no feewi sabu sen jurnima en tawat caɗele ɗe ɗe ɓuuri addude ɗe noon ko landaji politique ɗi hono partidus politicus ko kamɓe tigi ɓuuri addude ɗeɗo caɗele ko addata ɗum noon koto sengo ɗum woni ko wiyete idéologie aji landaji ɗi ɗin bopodiri ɗum woni adi luutodiri no feewi goto fof ene yaaha e huccande muɗum ɗum woni e haybande muɗum hawrinde ɗen ɗon kaybane noon wona hunde tinde saka noon e leydi ndi ganduɗa ko haare heɓtiri hoore muɗum wona démocratie wona yewtere heɓtiri ko guidi ɗum woni fetel heɓtiri fulɓe noon no keewi wiide ko funti laami ɗum woni ɗayni laami ɗi ɓuuri felli laami saabu felli laami kam so tawi ko ɗum joɗɗinma goto fof etoto kadi fellude gimmoɗa ɗon sen teskima ko ɗiɗo idéologie aji boɗɗodirɗi e yimɓe ɓe mbowani démocratie ko ɗum waɗi leydi meɗen ndi ha joni wawani dejde to sengo politique ɗum woni dawrugol e to sengo rendo musidɓe tedduɓe en nani ko Sékou addani en ɗo e dow caɗele ko Guinée Bissau wuuri guili wiya Guinée Bissau e ɗum noon ado en heɓtude indépendance meɗen o mbo holli en hoɗum Guinée Bissau o wuuri e Guinée Bissau ko keɓtaɗo e haare e ɗum noon firsi ko e haare kala continue fayda ha saay o gonɗen ɗo o e ɗum noon en mbawa famde kombo addani en ɗo ko e dow haala he en paami ɓe ɗima laamuji kewɗi ala laamu jotti ɗum fimmuɗum mbawere wiide ɗum woni ɗo re arab laamu muɗum ɗum ɗo ta hunde wonde waɗi Guinée Bissau ko noon firsi ko noon holliri ko ni wuuri he muɗum joni noon en gara e oɗo ha joni oɗo men programme mbiyen mbo larana en joni e dow laamu hesugu gonɗe ɗum woni laamu Oumar Sissoko Embalo pullo ɗum noon gonɗo hoorejo yeeso Guinée Bissau
larsinagol radio kabaruji e dow laamu makko balɗe temdere hoɗum mbawere yiide ko saŋi e muɗum mbiyen alhamdulillahi e kawa noon ɓe mbawa wiide kala hoɗum mbaweren laarde ko saŋani walla ko wawere ɓeydede e dow ko saŋani ko walla ko wawere santinede ko ɗum ɗo palluɗen mbo laarana en e dow yiidi radio kabaruji yiidi makko e oɗo programme makko kewi e ɗum noon han radio meɗen radio kabaruji ko noon tigi Dieynabou Balde si en mbi enen mbaɗa évaluation ɗum woni enen larta ɗum woni eɗen mbaɗa refto ɗum woni larto enen larto balɗe temedere ɗe Umaru Sisoko Mballo horejo leydi Guinée Bissau ko o golli e nder ɗeɗo balɗe temedere a firti ko ɓureten haalde ɗo ko caɗele ɗe o hawri e nder ɗeɗo balɗe temedere nde tawno balɗe temedere ɗe fof ko e dow caɗele mawɗe o wuuri kono tan e nder ɗen ɗon caɗele o waɗi ko heewi kadi ko mbaweten jantade kono tan en paamat tan wonde koko caɗele ɗe o hawri ɗe ɗen ɓuri heewde e golle ɗe o waɗi ɗe nde tawno tawi ina jiiɓi no feewi ciftoren tan Oumar Sissoko Mballo golle makko puɗɗi ko gila to campagne to sumgoji to tawi o suwata o gañade ko gila toon o wawi rendinde ɗum woni hawrinde leƴƴi Guinée Bissau saabu en jii hono Jomav en jii hono Nounou Nabia en jii woɓɓe hono leƴƴi kewɗi ko honnoonne kadi en jii ha e hono Ibrahima Camara en jii kadi ha e woɗɓe fof kufodiri e makko sabu hoolade wonde sikki ala omo wawi gollande leydi ndi tawa kadi ko e potal woni potal tawa leñamagu yiyaka toon tawa fi diine yiyaka toon firti ko o fuɗɗi gila toon ko o fuɗɗi wadde golle payodinde ha caggal kadi nde o gañi en jii kadi ko o wawi wadde holɗum ko etade ittude fenade ko wonno e nder Guinée Bissau ko wiyete ko corruption fijindaru fijirde jawɗele ɓiɓɓe leydi tawa pijirɗo kadi ñawatake e justice ala ñawore ala ɗum fof en jii ko ɗum woni haare jaafuɗon ɗum woni haare nde o darani oɗo saaha Oumar Sissoko Mballo e fuɗɗode tan eɗen mbawi wiide ko neɗɗo mo ganduɗa nde wonno o rewi e nokkuji kewɗi o jillodiri e ardiɓe leyɗe kewɗe président uji kewɗi no fewi Pulaar noon heewi wiide ko so tawi nulannoɗo yiyaka ko nultenoɗo o ɗaɓɓirte ɗum woni nulannoɗo ñande yiyaka ko nulete cukale nuletenongel ngel noddete namde saabu ko on ɓuuri andude ko woni noon Allah waɗanimo o gollodiri e hooreɓe leyɗele Afrique kewɗe ayi hande nde o jooɗima firti ko kanko o heɓino o joguinoma ko wiyete ko humpito gila ko ɓooyi wona ɗum woni caɗele makko wona alhaali humpito jogori wonde caɗele Oumar Sissoko Mballo tan eɗen gandi fiyake o ɗum woni tarefa o ko tarefa cattuɗo wonantamo kanko Oumar Sissoko Mballo saabu Oumar Sissoko Mballo gila o jooɗi eɗen gandi caggal nde suudu halfinadu ko fati e sumgoji ɗum woni CNE holliti ko kanko gañi eɗen gandi hono landa oppositeur hono lundika Oumar Sissoko Mballo hono PAIGC ɓen mbaɗi keesi mumen kolliri jaɓani e dow muɗum noon ɓe mbi ɓe jaɓani kono e dow muɗum kadi kanko gardiɗo ndun ɗon suudu procureur général to ɗiɗo e maɓɓe jalti leydi ndi ngam tan yidde tardinde leydi ndi taw ndi yarani yeeso Oumar Sissoko noon yi ɗum ɗo ko fijindaru on saaha o yamiri joɗademo toon to place ɗum woni to suudu lamordu leydi Guinée Bissau caggal o joɗima toon e on saaha noon eɗen gandi ɓooyani tan woni ko seedeyawo jaati e hoore muɗum heptinimo jaɓi wonde ko hoorejo leydi ndi e on saaha kadi Nations Unies jaati e hoore muɗum heptinimo ko honnonne kadi leyɗele kewɗe kettinimo kono ngol ɗo foof kettingol jabde ɓe wonde ko Oumar Sissoko Mballo ardi leydi Guinée Bissau ɗum ɗon de waɗani ha PAIGC o rutto o jebbilo o jaɓa ɗum noon ko caɗele ɗe guurɗen e nder Guinée Bissau ha hande de ko caɗele ɗe PAIGC ɗisi e nder laamu ngu ko ɗum woni ko gonɗen ɗo ha joni kono tan talata jawtuɗo jeeɗiɗi lewru ndu gonɗen ndu
jeeɗiɗi lewru jeeɗaɓoru ndu Oumar Sissoko Mballo eɗen gandi ɗo ñande jeeɗiɗi nde kanko Oumar Sissoko Mballo o holliti wonde yimɓe paam wona Nations Unidas wona CEDEAO ko woni ko wallinanta ɗum woni ko lelnanta Guinée Bissau sarɗiji muɗum ɗum noon kaɗo haala joofi ko caggal nde eɗen gandi hono Conseil d'assurance di ONU haalino wondema yo Guinée Bissau wat ko CEDEAO wi ɗum ko tawa ko landa gañinoka ko faati e subgoji ɗi législative taw ko ɓen keedi yeeso gouverne jogorɗo waɗede o ko ɗum saabi Oumar Sissoko Mballo o holliti Nations Unidas o holliti noon kadi CEDEAO o holliti ɓiɓɓe Guinée Bissau o holliti noon landa PAIGC nodduka ñande talata nde yo won taw to suudu sarɗiji to yo won haalete toon ko holno PAIGC ardorto kaɗa hono gouverne keso o kanko noon Oumar Sissoko Mballo o holliri wonde ɗum ɗon yo yimɓe guittu ɗum e haqqillaji muɗum wawi fewjande Guinée Bissau tan wawi wallinande Guinée Bissau sarɗiyeji muɗum tan ko sarɗiyankoɓe ɗum woni diptaduɓe tawa kadi koto suudu sarɗiyanke suudu sarɗiji to ɗum woni to parlement to assemblée nationale tawa toon ko toon kadi ɓe ballini ɗum woni ɓe lelni sarɗiyeji ɗi laamu Guinée Bissau ɗi leydi Guinée Bissau yahata e muɗum o wi kanko ko ɗum o andi wona CEDEAO wona Nations Unidas woni ko tindinta Guinée Bissau holno laamorto o wi ɗum ɗon yejjitama no feewi o wi kadi yimɓe yo gittu hakkillaji mumen wonde omo jogori firtude oɗo gouvernement jahoɗo ɗo ɗum woni o gouverne jahoɗo ɗo o wi kono noon o salaki soko tawi woni premier ministre o hono Nounou Nabiyang so tawi suɓima wonde waylo ɗum woni mudansa yo waɗe e nder gouverne he o wi omo wawi jabde ɗum noon ko so tawi woni PAIGC na yiɗi ɗum woni na faala nadde e gouverne he walla ala partiji goɗɗi kadi landaji goɗɗi na jiɗi nadde hen o wi ɗum ɗon na newi amma wiide noon wondema ko yo lance bonne ha laaɓa oɗo gouverne yo itte ha laaɓa goɗɗo waɗe o wi kanko o yaadani e ɗum noon yimɓe guittu ɗum boom e hakkillaji mumen mbiɗen o haali ɗum ko ñande talata o tawi omo waɗa hono ƴewdo ɗum woni lartinagol balɗe temedere ɗe gila nde o jooɗi sen teskima tan hono kanko Oumar Sissoko Mballo e nder haala makko o holliti wonde yo yimɓe gandu fijindaru heewi e leydi he jennoje hono ƴattoje keewi kadi e leydi he ɗum noon ena teska kala nde sumgoji waɗata ɗum woni élection ji mbaɗata e nder leydi Guinée Bissau eɗen gandi no woodi yimɓe ƴettotoɓe ƴetto e vidéo ji ƴetto e réseaux sociaux ɗum woni rédi sociais ƴetto e téléphone ŋaji ɗi gonɗi hen taw ko anonyme taw inde yaltani inde joomum yaltani kono noon won hen tigui inde mumen yalta saabu ɗum waɗoɓe vidéo ji ɗi a yiyat yesso neɗɗo o taw ɓe ƴetto leñol ngol ɗon on ɗon gorko ɓe ƴetto leñol muɗum ɓe ƴetto ɗum kadi ha ɗo ɓuuri bonde o wi ɗum noon ɗum ko terrorisme on ɗon terrorisme noon o wima o dartin ɗum saabu o addi masiŋaji ɗi ganduɗa hoorema ko ɗo e balɗe sappo tawata koɗi puɗɗi gollude ɗum noon ko yimɓe wiyeteɓe intelligente ko kamɓe tigui jogui ɗin ɗon masiŋaji tawa kala ko haala e nder hono communication sociale to radio ji to jaati ummade tan haala ko weela yenna neɗɗo ƴetto neɗɗo haala ko wona gonga caggal ɗeɗo balɗe sappo so jawti kala baɗɗo ɗum e réseaux sociaux hono reedi sociage kadi kala jaltinɗo hen ko rewani lawol o wi koko daroto e yeeso suudu ñawirdu leydi Guinée Bissau enen mbawi wiide tan en ciwtorat ɗo ciftinen musidɓe ɓe wonde gila tan nogas e ɗiɗi lewru joɓaɓuru ndu hono maayu walla mbiya mai Oumar Sissoko Mballo caggal nde CEDEAO holliti wonde teskimama mo jaɓɓimo wonko o jaabino ɗon jaabowol baɗgol fayida no fewi Oumar Sissoko Mballo andinno ɗon yimɓe o wi CEDEAO yo andu wona kañum foti jabdemo ko ɓiɓɓe Guinée Bissau ɓe ganduɗa ko kañum tigui jaltini carte mumen gotanimo joɗɗinimo ko ɓen ɗon kanko o heɗoto haala muɗum wona CEDEAO ɗo ko jaabowol kollugol CEDEAO wonde leydi Guinée Bissau kañumne ko leydi ndi ganduɗa
ko leydi jogiindi souverainia leydi jimdi hoore muɗum jaati hoore muɗum jogiindi laamuji muɗum jogii kadi sarɗiyankoɓe muɗum hono diptaduji muɗum firti ko kala ko arata ko kala ko lelnete ɗon ko sarɗiyankoɓe hono dipteduji ɗi ko kanum poti lennude ɗum ko kanum poti jarde on ɗen ɗon golle ko kanum foti kadi ñingde hono felde ɗen ɗon golle ko ɗum woni ko Oumar Sissoko hollirno ɓeeɗo wiyeteɓe CEDEAO o kanko Oumarou Sissoko mbaalo e nder muɗum eɗen nganndi e nder waktu dabɓo so en ciftori mbiɗen ɗum ɗo wanno ko sahaa nde suudu sarɗiji CNE suudu mbiyeten suudu subngoji CNE hollirno ko kanko gañi e on sahaa nde o jooɗima haa woni balɗe ko on sahaa woni mbiɗen ko Oumar Sissoko ko woni ko CEDEAO holliti kaa ɗo haala kono noon so en garti Oumar Sissoko mbaalo hakkunde makko e Domingos Simões Pereira mo o yaaduno e subngoji ɗi ko on woni mo o foomnino o liɓi ɗum e leydi on ɗon noon o wi sonno wonino Oumar Sissoko wi sonno wonino Domingos Simões Pereira gardiɗo landa PAGC so tawi waylano jaɓɓal muɗum ngal hande o ko kañum wonanno premier ministre e nder leydi Guinée Bissau o wi sabu kanko Oumar Sissoko o wi sabu nde o gañima ko Domingos Simões Pereira on fof adi noddudemo téléphone o hollirimo o wimo yo o jogoro jaam hollirimo jaɓi wonde ko kanko gañi o wi so on waylano hande nde tawanno ko kanko woni hoorejo jagorɗo leydi Guinée Bissau ɗum woni premier ministre leydi Guinée Bissau o wi kono noon kadi Oumar Sissoko wi nimsani holko wasnomo wadde nimsani noon kadi holko suɓori oɗo Nunu Nabiyan o wi o nimsani ɗum ko fati noon e ɗen ɗon kaɓorɗe ɗe ganduɗa bawoɗe ƴewtade hono lartinade kala ko haalete e téléphone ji ɗi e réseaux sociaux o wi ɗum ɗon e nder balɗe sappo ma ɗum fuɗɗu gollade e nder leydi he ko ɗum tan wawi dartinde ko fati noon o wi kanko Oumar Sissoko mbaalo ene eɓɓode golle makko kadi e ganduɗa hoorema ƴewde sukaɓe ɓe ganduɗa ko jangguɓe yeehi ha jogui licenciature ɗum woni jottima e desimo sugundu anu ɓen ɗon selluɓe hattanɓe ko ɓen mbatte recrutement ɗum woni ko ɓen ɗon cuɓete ƴettete nanne e force armade nanne kadi to sougrança ɗum woni sécurité leydi ndi o wi nde tawno kanko jaati e hoore makko pour ha o naata e force armade ko caggal nde o heeɓi licenciature makko ko neɗɗo jannguɗo ko on ɓen poti waɗede yeeso e ɗeɗo golle ɓen poti ni gollude ɗeɗo golle saabu ɓe nganndi ɗo ɓe puɗɗata eɓe nganndi kadi ɗo ɓe kaaɗata o Oumar Sissoko mbaɗo ha hannde o holliti wonde ɗeɗo golle ko noon tan ɗe potata yaarude Allah e sago tan sukaaɓe mbaawe ardinede heen ɓe mbaawi ardinede heen taw ko jannguɓe kadi mbaawi ardinede sabu so yii caɗeele kewɗe mbaɗi ko nde wonno ɓe yimɓe dawrugol parti duji ɗi en kaalino to fuɗɗode golle caɗeele kewɗe ko kamɓe ngaddani en ɗum sabu serde idéologie aji ɗi kono ko ɓuri himmude ko jiɗɗen haalde ɗo landa PAGC ne jogii caɗeele to haqqille muɗum caɗeele mawɗe no feewi sabu kamɓe nanata eɓe mbiya ko kamɓe ngoni parti du baɗɗo liberta leydi Guinée Bissau ɗum woni parti du baɗɗo ha Guinée Bissau heeɓi jeytare muɗum kono noon ɓe jejjiti on sahaa on parti PAGC wona hande PAGC hande o tan wonno toon ko ɓiɓɓe Guinée Bissau fof gonno toon ɓiɓɓe Guinée Bissau fof gonno toon caggal noon nde indépendencia heeɓima ɓiɓɓe Guinée Bissau fof giwti to leydi to arti ɓe keddima e PAGC kamɓe fof e nder e less kinɗon caali PAGC ha noon multipartidarisme naati woni kan kadi neɗɗo fof ne wawi sosde hono landa muɗum woni parti muɗum gila ɗon yawti ɗon wata goɗɗo wi ko minen mbaɗi liberté sabu eɗen teski boom ko wonnoɓe toon jaari to PAGC to ladde to ɓen gadi sosde landaji ɓen mbaɗi parti ji nden noon firti ko PAGC hande wawata darade wiye ko kañum waɗi liberté Guinée Bissau ɗum ko inde PAGC nden on saaha yoɓe ƴeew tan hay CO hay Cabo Verde naati toon ndekete ɗum joni ko ɗum haali ɗon ko ngotan faagu nde sahaa nde Guinée Bissau fof wonno neɗɗo gooto ko ɗum haalete toon ɗum waylima sabu gooto o Cabo Verde en jii wonti leydi wondi ɓen boom gitti boom ko e mumen e oɗo PAGC ɓe gitti ɗon anani ɓe gitti ɗum kono firti ko yoɓe ƴewtino ko e maɓɓe ha joni ɓe caato ndeɗo toɓɓere bigol ko minen mbaɗi liberté leydi Guinée Bissau ko ɓiɓɓe Guinée Bissau mbaɗi liberté leydi Guinée Bissau
ha joni no mbimi ni Guinée Bissau ko faala ko ɓiɓɓe muɗum nangodira ɗum noon wona hunde worere e liggano leydi muɗum ndi liggano ɓiɓɓe muɗum ɓe e mbawa jogaɗoji partiduji temdere goro ɓe no addu ko wawara liggade ko liggo gañiɗo o e woore mbiyaɗo ko o woni lamɗo o woni yeesojo meɗen tenkinen on liggo mo waɗa duuɓi makko 4 5 laaɓɗi pos mo re'a simo re'i woode goɗɗo waɗe simo gañima mo heddo mo gañaki mo wuɗɗa jii holliri ultimo mo jogiɗen ɗo ko chômage waɗama woore mo gañaki mo jooɗima mo imminani probléme mo wiyani mi wuɗɗata mo wiyani mi wuɗɗat mo wuɗɗi ɓayri yimɓeɓe kocci mbi'i ko Umaru Sisoko waalo faala e ko ɗum woni démocratie ko ɗum woni avance ko oɗo woni liggima ha timmi si yimɓeɓe boori mbi ko makko heddoro hokkemo mbo heddo mo waɗa si en tawi hona ɗum ɗon woni ko goɗɗo wiya eno on goɗɗo biyaɗo kala no tenkine liggo daren si ko ɗum ɗon komo hokka ko ɗum woni hoolere halfinare nde ɓiɓɓe Guinée ɓe kalfimo nde duuɓi 4 5 ko ɗum mo hollata simo holli ko moƴƴi mo liggi mo hetta ɗum to worero siko ko moƴƴani mo liggi mo hetta ɗum kala to worero ko ɗum ɗon mbaweren e labde en jii leyɗi ene buy e payisiji buy ɗi jogui stabilidade kono enen Guinée Bissau ha joni ɗi continue e faltade e stabilidade ɗum woni ko firsi ha joni ko instabilidade politique gonɗen constantemente duuɓi neneji meɗen ko ɗum tawi enen on ko ɗum tawde ɓiɓɓe meɗen ko ɗum sikki tawoyranni en torso noon Allah ko makko woni bawɗo e so ɗi gasimo ha e wallude ha ɓiɓɓe Guinée Bissau hawra e keeɓa kawral keeɓa noon famodirde keeɓa nangodirde wona hunde worere ha mbawa ligganade Guinée Bissau liggano ɓiɓɓe Guinée Bissau liggano leydi Guinée Bissau Cheikh Oumar Sall joni mi hokkama ɗo kalana en ɗo désafiu walla mbiyen caɗele hakkude Oumar Sissoko e Mballo e Domingo Simon Spray noon tigui Dieynabou Balde désafiu hono haljo ngo ganduɗa hoorema Oumar Sissoko Mballo jogui hande ko kañum e PAIGC so tawi arti to landaji Guinée Bissau wona kañum tan wona kañum tan ganduɗa hoorema Domingo Simon Pereira ko gonga noon wona PAIGC fof gasi kadi saabu eɗen gandi woodi dipteji hono sarɗiyankoɓe nayoɓe PAIGC yaaɓe tawtodiri e yimɓe wonduɓe Oumar Sissoko Mballo to parlement to ɗum woni suudu sarɗiji to haaɓe mbawi yawtinde programme gouverne kesso o ɓen mbiyatake eɗen gandi ɓen koɓe landa PAIGC firti ko wona PAIGC fof kono noon mbiruɗen PAIGC nde wonno ha joni won heddiɓe toon ko yiyande Domingo Simon Pereira gardiɗoɓe o ko nden yiyande ɓe jaadi kono noon eɗen gandi kadi dosgal mawgal e nder PAIGC ɗum woni présidente de assemblée nationale populaire mo Guinée Bissau hono hoorejo suudu sarɗiji leydi Guinée Bissau Cipriano Kassama eɗen gandi on komo PAIGC kono kanko kadi o yaadani e feere Domingo Simon Pereira nde jogui pour nawrude leydi ndi ɓaawo nawrude ndi caggal kanko o yaadani hen o yaadi koye Oumar Sissoko Mballo e yimɓe muɗum yiɓɓe nawde leydi ndi yeeso hono no Oumar Sissoko Mballo wiiri ko république nova ɗum woni ko leydi hesiri ko noon Oumar Sissoko noddiri ɗum ko ɗum waɗi kanko oɗo Cipriano Kassama e ɓen ɗon député uji hono sarɗiyankoɓe nayo ɓen ɗon kam kolliri wonde kañumen jaadi koye Oumarou Sissoko Mballo so arti noon e Domingo Simon Pereira on ɗon ko tampini ɗum o jogui ko gañgu fuɗi e nder ɓernde makko si en teskima kanko wona Oumar Sissoko Mballo tan o añi ko leñol Oumar Sissoko Mballo o añi ko diine mo Oumar Sissoko Mballo woni e muɗum o añi en gowani nande ɗum woni en mbowani nande neɗɗo ɗaɓɓowo laamu e nder aduna o na supto leñol gotol e nder leydi muɗum hollira ha laaɓa wonde yiɗagol walla supto diine e nder leydi muɗum mbo ɓiɓɓe leydi muɗum gabbi wiya yiɗa ɗum kono en jii ɗum ɗo Domingo Simon Pereira firti ko
kanko tigi so o yurnitima Allah hollimo wonde o wawa laamade Guinée Bissau sabu wona Guinée Bissau tan hande kala ɗaɓɓowo laamu kala leydi wawni wonde sa subtima leñol kala ko ngol subtiɗa kollirɗa ɗum kadi a yiɗa ɗum musidɓe tedduɓe aɗa andi ɓen gotantama heddiɓe ɓe noon kadi gandat wonde no ciftoriɗa oɗo ni wonde a yiɗa ɗum kamɓe kadi janggo aɗa wawi suɓade ɓe wonde a yiɗaɓe ɗum ɗon nde makko haare haɓade leñol ngol Oumar Sissoko Mballo jeeya e muɗum e haɓade diine mo Oumar Sissoko Mballo jeeya e muɗum ko ɗum waɗi ha hooreɓe leydi Guinée Bissau taw ko leƴƴi certuɗi ɓen kolliri golle to golle ɓe kolliri wona to haala wonde Domingo Simões Pereira yo andu wonde ɓiɓɓe Guinée Bissau jaggodirino gila ko haare condi e kure to ladde condi e kure hande wona neɗɗo dawrugol woni politique arta sernaɓe ɗum waɗi kamɓe fof ɓe kufodira Oumar Sissoko Mballo ɓe liɓimo kanko hono Domingo Simões Pereira kono ha joni eɗen gandi nde sugngoji ɗi waɗi kanko Domingo Simões Pereira o waɗama interviste o huccodiri e canal ngal ganduɗa hoorema canal Italie ɗo o huccodiri e muɗum ɗo haali o wi wonde Oumar Sissoko Mballo jogui ko walloɓe o inni inde ɗe hono Macky Sall ko pullo o haali kadi ɗemgal pular o jaati o wi on ko pullo ko fulɓe jiiɗi joni ko laamade sub région o fof o haali ɗum no feewi kanko tigui o haali ɗum kanko Domingo en nanino ɗum ɗo kadi o arti kadi hanki kadi o arti e kalgol ɗum caggal nde o waɗa interviste ɗum woni kuccodiral hakkude makko RDP Afrique wiyete noon ko canal ngal leydi Portugal kadi o holliti kadi wonde Macky Sall hono Sénégal no fotirno e Macky Sall fonno wonde ko référence ya wonande coopération hono gollodiral hakkude leydi Guinée Bissau e kañum e Sénégal o wi kono noon Macky Sall nde wonno joni e duuɓi cakkiti woni leader woni hoorejo groupe ethnique wonde leñol gotol ngol ganduɗa hande nde ko kanko woni hoorejo muɗum ngol noon na saaki e Afrique miijo makko ngo kanko Macky Sall ina jiidi ina nandi e miijo hewɓe laamiɓe e ɗeɗo leyɗele Afrique o wi kadi diine makko o kanko Macky Sall ko diine ɓen o wi sikki ala so tawi communauté international wawani yiide ɗeɗo caɗele ɗe Macky Sall woni e muɗum programme mo jogui o wi ko caɗele so conseil so mbiyeten so communauté international wawani famde ɗum yoɓe gandu nden aduna o fof hono sous-région o fof Afrique fof no jogade caɗele mawɗe o wi tenki noon ɓiɓɓe Guinée Bissau firti ko hoore nde ene wayno mataw wonko musatamo seeɗa saabu ha hande ala ko yi ko yeyete ɗum noon ko ɗum ɗo ko ɗo kaddeten e nde ɗo toɓɓere nde ganduɗa ko Domingo Simões Pereira musidɓe tedduɓe en paami ko Sékou Oumar addani en ɗo haala makko ɗum woni e dow ko woni fi caɗele ɗum woni laamɗo meɗen Guinée Bissau ɗum woni Oumar Sissoko Mballo mo holli en caɗele ɗi woodi e liggodagol e makko e parti de PSC woni no wona piiw parti de PSC en gandi ɗi woodi ɓe PSC mbiɓe naaw minen komin paala ko ɓamtare Guinée Bissau minen komin paala ko ɓiɓɓe Guinée Bissau no keɓtoro minen komin paala ko leydi Guinée Bissau no yaari yesso en gandi ɗi woodi tawruɓe laamu gonɗum ɗum ha liggoda he muɗum yoodi noon ɓe jaɓani ɓe tawrani ɗum kala enen paami en nani ɗum e haala makko en paami ɗum e haala makko yiidi makko komo andi he muɗum e dow oɗo désafi walla mbiyen caɗele ɗe laamɗo jogui ɗo Guinée Bissau eyyi joni ko mbiyeɗen ɗo ko mbawiɗen firsude kaɗo haala ɗo ko laamɗo men mo joguiɗen Guinée Bissau o en jii ko paalaɗo ligganade leydi Guinée Bissau paalaɗo ligganade ɓiɓɓe Guinée Bissau mo suɓani leñol mo suɓani hay fus mo suuɓi ko ɓiɓɓe Guinée Bissau ko leydi Guinée Bissau e ɗum noon waɗi mo tawrini woɓɓe tawruɓe mo heɗen liggue ɗum woni projet to maɓɓe oɓe jogui o ko liggagol wona haalgol gandi ɗi woodi piiji ɗiɗi ko mbawiɗen yiide ɗi woodi jahoɓe he laamu fi kaalgol ta liggaki maɓɓe ɓe mbi ɓe kalta ɓe liggoro
Guinée Bissau yiya ɓiɓɓe Guinée Bissau yiya aduna o yiya enen ko mbaweren torade ko Allah wallu en pamodiral hakkude ɓiɓɓe Guinée Bissau hakkude partiɗo ji Guinée Bissau hakkude leydi Guinée Bissau e leyɗele goɗɗe pour que gandi leydi yo wawara wonde kañum tun leydi mum leydi mani koma liggude e leydi wonde koma liggude e leydi wonde ɗum wiyete accordos bilatéral walla accordos international walla accordos entre países walla négociações entre países koma jogo alguns accordos ha ɓiɓɓe Guinée gonɓe heni leydi mbawa kankala naftorade ɗum ɗon ɗon walla ɓiɓɓe gonɓe heni leydi Guinée Bissau mbawa kankala naftorade he ɗum ɗon ko ɗum waɗi leydi yo ko ma nangodira he leyɗele goɗɗe ɗum ɗon enen cikki ɗum ɗo laamu gonɗum wawat nangodirde he sous-région meɗen o nangodira he pays ji aduna ɗi liggude he majji walla Guinée Bissau walla ɓiɓɓe Guinée Bissau pour que laamiɗo Guinée Bissau wona Guinée Bissau ron laami mon laami ɓiɓɓe Guinée Bissau ɓiɓɓe Guinée Bissau ko firsi ko ɓiɓɓe Guinée Bissau gonɓe Guinée Bissau e gonɓe caggal Guinée Bissau gonɓe Europe gonɓe Afrique ron gonɓe Amérique gonɓe Asie ɗo hettiyo ko on laamɗo Guinée Bissau woni lamɗo maɓɓe e ɗum noon ko mamo waɗa cordoji ko mamo liggoda heɗen leydi ha ɓiɓɓe makko gonɓe heɗin leydi mbawa noon heɓtade mbawa noon heɓano wurde pour que eɗen gandi hona ɓiɓɓe Guinée Bissau pi joɗi e nder Guinée Bissau ɓe Guinée Bissau ɗingue foora ɗingue leyɗele goɗɗe e ɗum noon ko mbaweten wiide no Allah walla ɗum ɗo laamu ha ɗum wawa jogade yiidi ɗum ɗo yiɗande moƴƴere en i ganda ko maɓe liggoda he leyɗele goɗɗe ko ma maɓɓe on toon ɓe liggoda kona gooro wawata liggade ɗum ɗon heɓa désenvolvement o leydi ko piiw wattotta ganduɗo mo ɓe ɗo andi ɗo Aminata Cabral haalno ben mo holluno ɗum ɗon ko laaɓi mo wi yeeyoɗo ɗo yeeyata ɗo wallata Guinée Bissau ndemoɗo koɗo remata ɗo politique o ko ɗon ɗo ligge mum ɗo kankala wallirta avocat ɗo koɗo ligge mum ɗo mo kala koɗo wawi ɗo wawara wallirorde Guinée Bissau wawa wallirorde leydi mum ndi wawara wallirorde yimɓe muɗum ɓe ko firsihe muɗum ko teddinenmoɓe ɗo woni ɗo e ko woni ko liggoro e gon sengo enen pi e mbawara wonoyde politique enen pi e mbawara wonde commerciante enen pi e mbawara wonde agriculteur enen pi e mbawara wonde médicus ko ma cenden ko ɗum waɗa ɗi jogui goto ɓe ɗo profession mum o wondir ɗo ko ɗon wawara wallirde ɓiɓɓe muɗum wawara wallirde leydi muɗum wawara wallirde leñol muɗum wawara wallirde aduna o ɗum noon en mbi musidɓe tedduɓe en paami oɗo meɗen programme en mbawa yiide min da seko mane jogui ɗo ko mbo wawara en ɓeydande min ga sengo am sikki ko ɗum ɗo min joguino radio kabaruji jogui ko wawara addude yiide muɗum ɗum noon gandal muɗum ɗum noon lartinagol muɗum he dow banggal laamu ngo joguiɗen Guinée Bissau laamu Oumar Sissoko e mbaɗo musidɓe tedduɓe ko waɗa ɗon programme o ko radio kabaruji radio BBW mi heeɓimami wondude noon he Dieynabou Balde Sekou Oumar Sall e Ousmane to karallagal to musidɓe tedduɓe ha en saay goɗɗo on Fula puri vota bala